kam no ayi hala ɗum kammin ka hala mai ɓuri am sembe min am wani hala je mi yewtima ɗo pat nden aɗo moosa mi moosata kam ko waɗi to a wolwi ɗo pat min kam mi laarai hala sa holli an ka ɗon no andi hala man min damai ma ko seɗɗa e ko damata hunde je ɓe wi jemmare woore na est ce que mi maran gorko man ko a martan gorko Mariam ase banni a woni dow nawlirego kan ndikka mi yaha mi wonda be maako ko lewru Fatima darule hira shegejo heddalla sheydan Mama di mabani ɗo yonam seeɗan ɗumenaɗo ɗume a waɗi am anon ɗo ekkitina gorko am soyde semtata min mi wari ha ɗo ni ngam heɓa ɓen waɗa sulhu on sulhu ɗume daga na yi gorko ma wala ɗon mi accima ha babal kugal mi wari en waɗa ko en waɗata lawlaw ɗum dilla ayi banni ɗo wala mo andi ko en waɗi ɗo ok ha mi wara Rawani keddoalla faati Baba Sare no a warta ɗo ɓuuti banni moto on do'i mana moto ha toy na Fatima on yiɗi mbarugo am na Fatima ni hatto a tawi Fatima ha saare maako ko yaari maako noyne ko yaari am haton a yejjiti woodi ko mi dawride be gorko maako na wato ton darwidi se a tokka ɓaawo e ko watta Allah waɗata meeti yaw ko o tappa pusa Baba Sare Allah heyi haru mottinde wa ɓimbe o an bo a taska sai a anda niyo amariya ka ɗo warta o ummi tibati jango amariya ka ɗo warta ndema be Allah amin aɗo wiya a ɓangan gonga on na Allah renam mi meɗima fewgo na oɗo warta ɓangal men ɗo ko en mowa waɗai henna wiya a ɓangan ɗo pat ɗo ɗum probléme ma on to a jaɓinno am komi wi sai a anda niyo dano ɗum yottatano ha banni to nini a jaɓino komi vino ma da ɗum yottatako no ha banni mi jaɓi banni on debbo kam andi no mi wannata ma munyo wiyalo a andi noy yeccu mi fasiti ɓangal mai mi fasiti wala ala ni beni mi fasiti tan mi fas
muni tawan muni ham yona Jamal. Amma da gotel tan me tata. Kai yanka konde gotel mai mi kabilayam, konde gotel mai bilayam ham yona Jamal. Jamal na anda hande ko jabi Fatima jabi wallahi o jabi Onde hande yo. Min be ma pat en warti ango. Ka ara no vele wallahi. Amma ifo ka na vele. Ifo tay mi wala be Fatima. Nden mi vurta 6h ka do kay fota biro tan. gonga ma awala be debbo mako dana wali sabe debbo mako Anno dum laari ni ma. ado andi o debbo ti ado be wali be mako to na do yiyana na do yiyako na do ko mbe chamado na Sarkambari. Kanko fu na wayan wala ha Mariam na. do kado film no tourna na ko gonga on dum filme mai bo inde mai do titre mai laari nay ma vodi inde mai laari na yam ko ta ce ko wala ta don nika ko mi andi ta solare do ala ira wade continue biya to kan gon mar Lahira man. Rendez-vous après. Dillu ma wo fare. muy anyama ta na wai Accumo. Ya Fatima. Wari. Wallahi do senam hande mi wari mi laari ma do mosa den ado elgita do wallahi Ni mani tayam kadi mi wari to eta kam nangaten Fatima. Jota kam mai salata anda da kalauti. ko lawti Wada marshi. Adama warti mi famai de Lara lebu. ba habba Fatima ba do di shende mi activation ji mi bendi Fatima mi taskinde na biya ado lara lewru Fatima Allah hande do ka kunan ya do lara Allah muya tan an kan wada en Ai, ko gorkon mi do ya lada. Mo tasira. no Fatima jotto na yidi mada kadi min Amiwa. mi rene du Fatima. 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 Doni mi reni nebi dai. Fama mi nebi Allah ne. Fatima. Ini mama tu suruh baik. Mati, kau mati foto. Tahu lu banding dengan tu.
Mala ango. Mala ango dume wayi. An wodi ko hebina. Yata kono mi do del kalona. Ngana ko mi hebi. Akkune o bella. Shende mi activation jam pan mi yoti way o wi'am way al'ada mako wari. Kai. Pewre. Al'ada to wari debbo do julana. Do julata be al'ada. To komi vurta hodon o juli gittiyam o juli. Ato folli o fijire hakkilo amun kan. Andi mo be dictateur o zap ma ondan. Jotta ka dole mi hota soir. Allah, min fu mi lortan. Non lorata. Amin an fu an wadata. Wala an wadata fijirde wala hay nyi awram 2-0 ka. An lortan kana min fu mi lorta ya andi bo. Kai Allah wadata do ka wadata. Wala an wadata lora. Ati haymi gedal ma amu yami mom yami heba gedal. Jotta kam to adilli ha may to mi yahay kay wonda sudu gotel na. Min mi yobinta ya wala hotel. Amana mi complete nda goddo do yidi am da sare ma do fesi mi am wala hotel. Amin do ka wadata. Anon arti go propose am en sanja. To yi ne ma accale tan. Bani aviatam do. Wato gam ama hebi gedal ma da ana hebi gedal ma on aviatam to mi jabata mi acca. Jotta kam amina dum yon problem. Dum yon en foddi di hunde mi do andi am wala ala 2-0 amu yale. Noy ajabina ajabai. Sawa, donc mi jabi man tan je hande kam. Okay. Wow. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Fatima, ashi an ka fasiki jo mi anda sam. Ɗume mi waɗi? None ɗume waɗi? A wiyam aɗo laara lewru. Amin wi ɗum fewre. Laaro al'ada mako bo juulan na. Haɗo muyan. Haɓaama non mi tawiyo nde feere on waɗina. Nana laada non waɗi. Jotta kam noy en waɗa. Jotta lala. Wallahi fu a waray law a jiri ɗo goggoni yerɓinam bindi feere ɗo yara ɓe wiyam bo tan waɗa ko ɗume. Habba Fatima an bo. Habba Fatima. Ay hande ɗo kana dole bindi man munya. Dole on bindi man munya. Ɗume goggoni yerɓinam bindi a wiyam mi munya. An bo a moy? Min on mo gorko ma daktini amma. Ɗo bo fewre wala ko gorko am daktini amma sam. Habba Fatima. Ta fijire hakkilo am le. Mi wara ha ɗo aɗa waɗa mi dilla. Mi yaha bo mi tawa Aminu kanko ɗo yaha to Mariam ɗo hokka mo. Holli gorko am ɗo yaha ha Mariam wala. An bo a haɗatamo? Nde gotel on mi dunganimo o wara. Je ɓawo ɗo pat oɗo yaha ɓawo mi anda. Salu vurta ɗo. Amin ɗo bo ɗume? Ɗo bo comportement ɗume on? A wara saare am nder suudu am ha dewle sa aɗo jooɗi yewta be debbo am. An be hunduko ma on wiyam e kona banni jaman. Anon wiyam de mi yiɗi laargo Mariam ɗo pat mi waram laara mo. E noy fayi? Minon wino jotta ɗo mi yiɗa mi fasiti. Umu vurtu. Wallahi waɗan. Wallahi waɗan. Wallahi waɗan. Umu vurtule. Amin mi tata wara saare ɗo. Amin umu a wurta. Wallahi waɗan. Umu le.
foti salugo ngesa be awdi. Noy ni mi gorko ma mi haɗama hunde nden a wi'a waɗan jotta da mi woli aɗo uppini hunduko jooɗi aɗo ɓerni. To a yiɗa mi ɓerna sai a acca amin dinga wargo saare ɗo tumtum. ɗo bo andi waɗata amin wara saare ɗo tumtum jooɗo a ɓerna man wallahi waɗata. Mariam e ko aɗo jooɗi aɗa hanayi ha jotta? Mi numa amin. Aɗo numa amin? Mariam jamma bo hunde on en wi en waɗan en dawri en waɗande goje tan haala man sala nden ndika amin man musin jumri min woodi ko mi heɓina nden jotta a wiya waya aɗo numa mo ɗo ka waɗata. Fotayi mi ɗana to mi laarani. To salamu alaikum jamaje.